Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. On hiiri e jam? To yettude Allah buy. Ah, kono afiya no ɓeydi? Ah, yettude Allah no hayfude seeɗa. Ah, yo Allah ɓeydu afiya. Amin, amin. Nala toon hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji men e musidɓe men. Eyi, alhamdulillah. Alhamdulillah, no ɓutti toon ɓeynguure men fof ɓe jam. Yettude Allah, famille Laawol Kisal on fof no e jam. Alhamdulillah, fof ɓe jam kamɓe kadi, alhamdulillah. Ɓeydan en kisiye on. Amina ya rabbi, amina. Aɗa min ni ko kadi ko tooli. Awa, on jaaraama. Allah. Albarka, albarka. Awa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون والمستمعات لإذاعة النجاح والسلام والفلاح، Laawol Kisal، في هذا الوقت المبارك أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي عنوان للسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة. جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يبارك لنا في أوقاتنا وفي أعمارنا وفي أعمالنا وفي ذرياتنا، وأن يجعلنا مباركين أينما كنا، وأن يرضى عنا قولا وعملا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meeɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, waɗi en kadi yangantooɓe ka diina ɗo, noddanooɓe ka diina ɗo, yo en seedo ko kanko woni gooto Allah reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on ñande goo. Hiɗen toroo mo jeejamo yo juulu e Nelaaɗo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o Nelaaɗo neliraa yurmeende, Nelaaɗo moƴƴuɗo, yurmeteeɗo, teddinɗo tagoore nden fuu, moƴƴiiɗo e handuɓe e moƴƴeede mum ɓen fuu, yottinɗo nelal ngal mo janfaaki, laaɓanɗo en reedu, yiɗɗo en ɓuri ko yumma men e ben men yiɗi en kon, aananɗo en ɓuri ko neene e baaba aananta ɓiɗɗo. Yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taworo kan diina jokkuɗen. Yo Allah tabitin en hoore makka haa mayde nden tawa en e muuɗum. O okkora en timmoode moƴƴere, o immintinna en tawa ko en julɓe naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, e wonɓe e heɗaade radio Laawol Kisal fewndo ɗo, kala ka waawuɗon wonde, e no wonirɗon fow, mi hiwrike on, mi salminii on, mi weltanike on, mi du'anike on, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah kafu e moƴƴereeji ɗin. Yo Allah wurnu en ka hoore leydi ɗo no o yiɗi o yarlori non. Yo Allah arsuku en timmoode moƴƴere, yo Allah naadu en aljanna. En torike Allah kala annde ko aanuɗen, enen julɓe ɓen fow, ko aanuɗen kon, ko tawata en waawataa ittande hoore men nden annde ɗon, yo Allah ittan en annde nden. Kala sunu e lorra e sonja e tooñe e tampere e waaweede ko woni e hoore meɗen, yo Allah o ittu. O Allah lontinir ɗum doole e teddungal e ɓuttu e neweende e yaajeende. Haray ɗo e mi jontude o micro on, mi ardina ɗo gokku tun ni ko fanɗi. Mi wasiyo hoore an, mi wasiyo onon musiɓɓe an julɓe, musiɓɓe an ka enɗan e ka diina, ka ƴiiƴam e ka koɗooli, wonde ko yen hulu Allah toowuɗo on. Haray ko mi wasiyotoo ko hoore an ɗo ko raɓɓiɗi, mi wasiyo on onon musiɓɓe an, musiɓɓe an ka enɗan, ka ƴiiƴam, e ka diina, e ka koɗooli, ko yen hul Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, si en hulii mo, en ɗoftike mo, en rewii mo, en laɓɓinanii mo dewe ɗen, ko lutti kon kanko, o gaynanay en. Ko ɗum waɗi o wi'i ka deftere makko, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. O wi nokku goo, "Wa man yattaqillaha fa huwa hasbuhu." Mo huli Allah, Allah gaynanay mo ko lutti kon fuu. Ko goonga, jarrabuyeeji ɗin no tiiɗi fewndo ɗo e hoore meɗen. Allah no ndarndaade en ko honno wa'eten si wulii. Ko waɗi no neɗɗo wa'ata non wonde si welii, e no o wa'ata non si wulii, wonde haray no seedi. Julɗo on non, ko yo wonu julɗo e nooneeji ɗin fow, e alhaaliiji ɗin fow, e fewndooji ɗin fow. Ko tawata si Allah neeminii on tigi, o moƴƴike e makko, o okkii mo faaleeji makko ɗin, teddungal, jawdi, cellal, jiidi, laamu, ɓuttu, yaajeende, o yetta Allah subhanahu wa ta'ala, hara o bewaali, hara o yeddiraali neemaaji Allah ɗin, Allahu subhanahu wa ta'ala. Si Allah jarriborii mo ɓitteende, e tampere, e jarrabuyee, e waaweede, e tooñeede, e bonireede jawle, e bonireede wonkiiji, e itteede teddungal muuɗum e doole muuɗum, o muññoo, o annda ɗum ɗo ko Allah hoddiri fewndo ɗo, Allah no waawi ittugol kadi fewndo nde o faalaa o. O heɓa e moƴƴereeji ɗin fow. Haray ko honɗum heedi ɗon? Si tawii neɗɗo jarribaama, o tooñaama, o tampinaama, o ɓittinaama, o lettaama, ɓaawo o muññagol, ko yo ƴettu sabuuji dagiiɗi ɗin fii no ɗum iwra e makko. Go'o taw yo toro Allah, yo wullo e Allah. Idan toroɗen Allah, wullen e Allah. Enen ko en mara feere kon, Allah kan no mari feere. Ɗiɗi, sabuuji dagiiɗi ɗin fof ko yo on tigi wakkilo. Ɗum ɗo hollay ko wakkilaare kaŋŋe ɗe laaɓii, ɗe jalbi woo tuma ɗe sunnaaka yiite. Ko tuma neɗɗo heɓi jarrabuyeeji, o tampina, o sonja woo, ko ɗon ko heewi kon, ko ɗon o heɓata polgal, ko ɗon o heɓata wakkilaare. Idan, ko honɗum mi faalaa wiide? Enen fof, mo bee yo ɓeydu wakkilaade e ko wonnoo kon tawi hino moƴƴi, no dagii. Wonɗo e janngude, yo wakkilo o janngira wuurde e mayde. O jannga haa tawa ñannde goo si hatonjinnaama e ko o janngi ɗon kon, taway ko kanko wi'etee ar, fayda o maraa ɗimmo. Si ko wonɗo janngude métier, yo yahu haa o hewtoya ka meelel, fayda ka hatti ton, hewtoya ka plafond maa ko Oustaz Taïbu wiyata kon, o tufa plafond on, o feƴƴa dow ton. Tawa on métier ɗon, mo o gollani woo o weltoto. Si hatonjinnoyaama e on métier ɗon, tawa ko kanko noddete. Si ko wonɗo e ɗaɓɓude jawdi, yo ɓeydu wakkilaade no jawdi ndin heɓora, o wakkiloo no ndi marora, hara ndi bonaali. Ɓeyde moƴƴugol. Si a moƴƴii, a yi'aali résultat mum ɗon e ɗon, ɓeydu kadi. Allah o sifike wonde o yeebataa golle moƴƴinɗo golle ɗen. Inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin. Allah yeebataa njoddi moƴƴinɗo golle wo. E ɓe wi ko tuma goɗɗo duɗɗi wo, so ƴuwo, ko tuma lekki kin soppa wo si ki wilita. Ɗum ɗon heɓugol satteende e annde e tampere e sunu e tooñeede fewndooji goo, ɗum naa fowre. Kala leñol, kala nation hawri e heɓugol joomiraaɓe jawle, heɓugol joomiraaɓe teddule. Alaa teddungal hewtangal banu Aadama ɗo ka aduna ɗo heɓi wonti wongol nulaaɗo, wona annabaajo. Tawa Jibril cippoto haa e makko, yottina nelal Allah e makko. O nele e yimɓe ɓen fow. Kono ɗen anndi ɓee ɗo banu Israil, ɗum ɗon e ɗum muuɗum, kono ɓe heɓuno jarrabeeji, ɓe heɓuno satteendeeji, ɓe rewno e lowe sattuɗe moƴƴi non, lowe niɓɓutuɗe pit. Kono ɓe wakkili, ɓe eti, ɓe kata-katanni, haa Ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon fewndo ɗo, no anndira non. Haray ko yen ɓeydu wakkilaare. Ñemben wakkiliiɓe ɓen, ta ñembu fowɓe ɓen. Ta en ñembu taafuuɓe ɓen. Ta en ñembu aamuɓe ɓen. Fokkita tun inna no en gaynataa. No ɗum ɗo ta en eto. Wota en bugondir kadi felooje. Ayi, ko kaari waɗi ɗum, kaari defi en ɗum, ko ɓay men wowluno, o jaɓanaano men feere nden, menen naano men yiiruno, waɗanooka ɗum ɗo, wattiraaka ɗum ɗa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, rerɗu wakkilo yiɗu fii heɓugol moƴƴere nden, ko tawata nafete kon, wota wonu aamuɗo, foofuɗo, taafuujo. Wakkilo. Kono noon, si a yahii haa a ronkoyii heɓude ko faalɗaa kon, tawi, ah, ko ɓay mi waɗaali huunde kaari, si ɗum ko ɗum mi wannoo, naani wa'aynoo. Sabu na wiigol, law, si tawiino ko ɗum ɗaa mi wannoo, naani waɗiraynoo, ɗum udditay dambugal seytaane, haa on tigi fela ɓe haanaano felde, maa o naɓira ñaawoore nden ka nde haanaano naɓireede. Ko yo on tigi wakkilo. Ko yo on tigi eto, ko yo on tigi katakatanno, ko yo on tigi ndaaru ka o feggii ɗon. Se ndaari, no yoni en misal, ɓe annabaaɓe ɓe gaynanii en misal. Si iwii e ɓen, ɓe portooɓe fewndo ɗo hewtuɓe ka banu Aadama hari hewtaali e yaarugol yeeso, e waawugol moƴƴingol piiji ɗin, ɓee ɗo no waawi ƴettude misal e maɓɓe kamɓe kadi. Ɗii piiji ɗi ɓe fuɗɗii fow, ɓe yangi no moƴƴi, ɓe heɓi defetji, ɓe tampi, ɓe borra, woɓɓe maayi lutti e muuɗum. Kono ɓe inni ko be, ko sha'ir on wi'no kon, "La budda min San'a wa in tala safar." Goɗɗo o fokkutuno San'a ko e leydi, ko capital leydi Yaman. Tawi noon yahete toon no woɗɗi ko e désert, sonja no woodi. O wi ko pellet mi hewtoyay e nde saare. Hay si noon yaadu ndu juutay. Hay si neeɓay si mi hewtoya, kono mi hewtoyay. La budda bi San'a. Feere alaa be mi hewtoya nde saare wiyeteende San'a, wa in tala safar. Hay si tawi yaadu ndu juuti. Maanaa, na yon tigi hawjan résultat ji ɗin ko feƴƴiti. Allah no waɗi programme mum o. Himo eɓɓi eɓɓooreeji makko ɗin. E faale ma on tun ittinta Allah ko o eɓɓunoo kon goy. Hawjere ma nden Allah alaa haaju e muuɗum. Ko yon tigi wakkilo, ko yo en eto mo bee ka wonnoo ɗon yo ɓeydu. Yo ɓeydu. Kono koko moƴƴi kon dey, ɓeyden wakkilagol jannde nden. Ɓeyden wakkilagol ɗaɓɓere nden. Ɓeyden wakkilagol pehe ɗen. Ɓeyden wakkilagol jogondirgol ngol. Ɓeyden wakkilagol yiɗindirgol ngol e nafindirgol ngol, neene gooto, baaba gooto yaagal ngal. Ɓeyden yowagol e Allah, fawo e Allah, toro Allah. Ko pellet, ñande goo taway na no wa'i noon wa'i. Haray ko ɗum ɗo ɗuyta haala kan. Pullo Fuuta neeɓi wowlude, ɓe inni si haala ɗuuɗi bone ko seeɗa. Si haala ɗuuɗi bone ko seeɗa. Gaynuɓe haaju ɓen fof fayda ko golle ɗen ɓe ɓuri ɗuɗɗinde e di haala kan. No woodi haalaaji wowleteeɗi, tentinii ka tawata haray fof no humpitoo. Tawa ko ɗi lorrata kon, no ɓuri ɗuuɗde ko ɗi nafata kon. Hunaka kalamu yusha'u wa yudha'u, dararuhu aktharu min naf'ihi. Falyumsik kullu minna lisanahu illa bima fihi alfa'ida. Kama yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Rahima Allahu imra'an takallama fa ghanima, aw sakata fa salima." Wa yaqulu ash-sha'ir, "An-nutqu zaynun was-sukutu salamatun, fa idha nataqta fala takun mikthara. Ma in nadimtu ala sukuti marratan, wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara." Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki yo Allah yurmi neɗɗo, Nelaaɗo no du'o, yo Allah yurmi neɗɗo mo tawata si o yewti, o heɓay nafoore yewtere makko nden. So tawi nafoore alaa, so o yewti fewndo ɗon, o fanka, o hisa, o daɗa, o heɓa ɓuttu. Yo neɗɗo on suɓu ko o wowlata kon. Rubba kalimatin yutliquha arrajulu min lisanihi la yulqi laha balan, fatajni alayhi jinayatan azima. No waawi konngol ngol neɗɗo bugoto tun e ɗenngal muɗum, hara wurin o wattanaali e konngol ngol, ngol konngol adana mo tanaaji moolanaaɗi. Ko ɗum waɗi yimoowo on wi'i, haala ko cuɗaari, kono deƴƴere ko kisiyee. Si a wowlay, wota wonu jaru jaruujo ɗuuɗa haala wi'i. O wi'i, sabu min, ko mi deƴƴi kon haa hannde mi niisaali ko mi deƴƴi. Kono non ko mi wowli kon, mi heewi lannditeede ko fii honɗum wi'i anndaa huunde kaari. Haray, ko ɗum ɗon wasiyondirɗe mo bee yo jogo ɗenngal mum ngal, annda ko honɗum wowlata e ko honɗum fankata. Ko ɗum ɗo woni diina men kan, ko ɗum woni jikkuuji men ɗin, ko ɗum kadi wonata watta a neɗɗo on Allah waɗa wo taƴoowo kutu, gaynoowo haaju. Nelaaɗo maaki, hadis selluɗo, "Ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun." Laaɗo maaki, ɗaɓɓiree ballal fii yo haajuuji mon ɗin hunto, wallitoree fii huntugol haajuuji mon ɗin, suuɗugol ɗi taho, haa ɗi lanna feŋaade. Sabu kala jon neema, kala mo Allah moƴƴi e muɗum, hara no woodi añuɓe mo, añidi mo e on neema ɗon. No woodi ɓe faalanaaka on tigi on neema ɗon. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Kala jon neema ko añaaɗo, haray woɓɓe go faalaaka ɗum ɗon. Ko ko o mari ɗon, kanko himo yawa, woɓɓe no yiɗi yo ɗum iwu few. E Pullo Fuuta wi'i, si mboddi njanɗay ko yo ndi suuɗo, si ndi yaltitii law ka ndi woni bollunto sokun ɗon, ɗum ɗon hay paykoy koy tun waray. Kono si suuɗi ka woni fintowi, woni kulasekewi, woni billi, hayni ɗo o dogay. Ɗum haray ko yen wattan fondo muraadu moƴƴuru, ko wonɗen e wowlude kon, e ko wonɗen e eɓɓude kon, e ko wonɗen e haalude kon, eteɗen fof waɗen peesirgal, eɓɓindira hakkunde bonɗi mun ɗin e moƴƴi mun ɗin, tawa ko ka moƴƴi ɗin ko ɗon wonɗen e yaarude. Haray ko ɗum ɗo wonno ko mi faala ardinde e nde yewtere ɗo. Mi watta ɗon, ɗen anndi ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe bugike ɗo yewtere. Ko mi ɓuri tanƴinaade yewtere nden ko moƴƴinaande. Fii o debbo wi'uɗo no viola yeeso moodi mum, yeeso ɓeynguure muɗum, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min ka haqiiqa, ɗo e mi heɓude taho e habar fellitaaɗo immorde e jiwo sonnaajo on maa ɗum e moodibbo on, min miɗo waɗi ka haqqillan ɗo wonde ko huunde moƴƴinaande tun bugaa. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen no sonjirde ɗum karamokooɓe ɓen haa lanndagol. Ko mi lanndaa kon fii ɗum mi anndaa ko njelo. Yo yimɓe ɓen accu piiji ɗin haa ɗi waɗa. Si tawii no hara ko goonga, sonnaajo on kanko tigi o noddayno karamokooɓe ɓen o lanndoo. Maa si o anndaa nimerooji karamokooɓe ɓen, o ɗaɓɓa woɓɓe goo. E mo waawi naɓude ka Facebook, miɗo jogii problème, hara o wowlaali, o surra hoore makko. Miɗo jogii problème mo mi faalaa anndude ñaawoore lislaamu e muuɗum. Haray miɗo torii kala annduɗo nimero karamokooɓe waawɓe jittindirde piiji ɗin ka lislaam, yo addanan nimero maɓɓe on e o nimero ɗo, o adresse ɗo. Maa ɗum moodi makko waɗa ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki mo Allah jarribori ɗi piiji ñidduɗi, ɗum ko zina. Laaɗo maaki yo surru hoore makko. Man ubtuliya min hadhihi al-qazurat falyastur ala nafsihi walyastaghfirullah. Yo on tigi toro Allah, yo Allah yaafo mo. Hara o wirtaali hoore makko. Pi honno o publiyata e Facebook wonde himo waɗa huunde kaari. Lislaamu jaɓaa wirtugol hoore muuɗum. Nde Ma'iz ari, radiyallahu anhu, o ari o tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, mi waɗii zina." Nelaaɗo hucci, o wi'aali mo gattu waade, o fanki buɗe. Nelaaɗo hucci no ga sengo ga. O yaari ɗon kadi, o dari yeeso Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, hey, mi waɗii zina, laɓɓinan." Nelaaɗo hucci no ga sengo kadi, laabi nayi. Ɗum ɗo fuu ko holli wonde neɗɗo on sifa ɗin ɗon ko yo surru hoore makko, si tawi ɗum ko goonga nun ɗum waɗi, yo surru hoore makko. Hara wowlanaali hay gooto. Jooni noon, si tawii o heɓoyii toon jilɓaye, masalan, o ƴettii reedu e muuɗum, o jiɓike, ko honno o watta? Ko yo bonnu reedu ɗum, kaa ko yo accu ɗon? On, hannde Konaakiri ɗo, karamokooɓe no heewi ɗo. Si an a anndaa karamokooɓe ɓen, no gasa mo weltuɗaa, so a wolanii mo problème ma on, on no yetto ma, e noddu kaari e lanndoɗaa ɓe. Ɓen ɓe yetto ma ko honɗum haani. Kono waɗugol publicité, ɗum miɗo waɗa huunde kaari. Jooni noon huunde kaari waɗi ko honno mi watta? Haray ɗum ɗon miɗo hooli ɗum, ma miɗo sikki ɗum ko huunde moƴƴinaande, bugaa no gasa. Mi anndaa ko faandaare honɗum. Kono wonaa ɗum ɗon wonde nge jaabaade. Kono no gasa sifa ɗum yanoya. Si debbo o violaama, hara ko violation de jentite moƴƴi, hara ko violation. Ko gorko ari doolii mo. Imma doolirii mo doole mum ɗen ma aala haa hendike mo, waɗii mo zina. Ma ari o hiilii mo haa ñamminii mo ko ɗanninta, ñamminii mo drogue. Ma waɗii mo no, en tout cas, ko kanko o miija, o yaala, o annda, o faalaaka, o etaaki fes. O waɗii mo zina taho ka Lislaam, kanko sonnaajo on o maraa bakkaatu. Allah fawaa goɗɗo ko maraa feere. Ɗo o maraa feere, ko doolaaɗo. Ɗon go'o. Ɗiɗi, si woni ko yo surru hoore makko, ɗum ɗo wonaa yo waɗu publicité o wowla, himo waɗa huunde kaari. Tati on, yo toro Allah, yo Allahu reenu mo, yo Allah aynu mo. O eto, o woɗɗito sabuuji waɗayɗi haa sifa ɗum o waɗe. Ɓay wonde violation ji ɗin no waɗa, hara kono welsindaare sonnaajo on no tawa. Sonnaajo tun immike yahi e buruure. Ma sonnaajo tun e gorko janano yahi woni e weddodugol. Sifa goɗɗum ngo no hara tigi on hara pegel hinkun ko e sonnaajo on iwi. Si tawi ko ɗum, o rento ɗum, hara o wattaali ɗum hannde kadi. Si tawi woni o ƴetti reedu e ɗum, ko mi anndi kon, karamokooɓe ɓen no fottani wonde haray ɗo e timmude lebbi 4, maanaa ɗo e wonki waɗeede e muuɗum, ko yo ittu. Wone on na ittugol. Sabu honɗum? Sabu li rafil aar, sabu ittugol gacce e koyeeran e makko. E li anna darara yuzal. Sabu lorra kadi ko yo itte, o lorroto. Nden tampere ɗon, sowagol ɗon, e ɗen nawnaaje e ɗuma e jibinugol ɗon, e on gacce e wiyeteego ko waɗanooɗo huunde kaari ni, ko ɓiɗɗo waɗiraaɗo ni e ni e hoore le, on o jomaa junngo, o jomaa koyngal, ɗum ɗon Lislaam no newni yo ittu. Ɗum ɗon lam ara khilafan fi dhalika, idha kana qabla nafkhi ruhi. Si ko adii wonki kin waɗeede, min mi yi'aali yeddude hakkunde karamokooɓe ɓen, si tawi ko igtisab, maanaa ko violaaɗo, ko doolaaɗo, no waawi ittude. Ko ɗum ɓuri haanude, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko yeddondiral ngal ari, ko si tawi woni o ittaali ɗon haa wonki waɗaama e mum, o ittay, kaa o ittataa. Ɗon no yeddondiraa. Woɓɓe no inni ɓay tun wonki waɗaama mo naawi ittu hannde kadi. Woɓɓe inni o woye hay ɗum ɗon laysat nafsan muhtarama. Si wi'oowo wi'i yo ittu, laysa bi ba'id, haray wonaa ko woɗɗitii. Ɗum ɗo woni fii violation o. Amma zina, dagaaki bonnugol reedu heɓiraandu zina, ko debbo on e gorko on haldi fotti. Ɓe waɗi feere bonde nden haa ɗum heɓi. Daganaaki debbo on ka o itta. No fottanaa wonde si wonki waɗaama muɗum harmi ittugol. No yeddondiraa ittugol ngol ado wonki waɗeede, ko ɓuri sellude ko e konnguɗi karamokooɓe ɓen, hay ɗum dagaaki. Ko waɗi oɗo aar, oɗo ɗe hersa e gacce e ɗum ɗo, ko kanko faggitani hoore makko. Hiya allati irtakabat bi nafsiha. Hiya allati janat ala nafsiha. Ko kanko pooɗani bone on hoore makko. Ɗum haray o haanaa bonnugol ɗum ɗon. Si naa hara docteur ɓen hoolaaɓe tato, kelɗuɓe, annduɓe, hulooɓe Alla, ɓee ɗo inna si ɗum ɗo ittaaka, o luttay e mum. Maa ɗum jukkinay mo, maa ɗum nawninay mo, tampinay mo moƴƴi, bonnay situation makko on. Si ko ɗum ɗo, hay si ko ɓiɗɗo ɓii halal, si hewti on alhaali ɗon, ad-darurat tubihul mahdurat, foni feere alaa, feere alaaji ɗin daginay ko harmunoo kon. Ko yahi haa tawi teewu ko sewi no dagi ñaamugol kon, waɗay ɗum ɗa kadi dagoo waɗeede. Ko yahata haa tawa ɗeɗɗitorgol, ittugol ɗeɗɗere nden beere, si alaa ko ittire fey, si on tigi o yaraali ɗon, mo ɗeɗɗi o maayay, newnaama yo yar ko haɗanoo kon, ɗum ɗa kadi haray ko wano non. Ko ɗum asi Allah wi, "Illa maqturirtum ilayhi", sina hara ko won ɗon lorrorɗon ɗum, tawi feere alaa, woni fii dandugol wonki. Haray ko wattangol yila. Wota on tampin karamokooɓe ɓen fii mas'alaaji moƴƴinaaɗi, piiji moƴƴinaaɗi tun bugaa ka internet. Sonjugol yimɓe ɓen tun tawa na huunde wande. Al iftiradiyat wal mushkilat allati ikhtalaqaha an-nasu la tutibu al ulamaa fi tarhiha li talabi al halli wal hukm. Wota on tampin karamokooɓe ɓen piiji moƴƴinaaɗi tun bugaa, ma farlaaɗi tun, sene si huunde kaari waɗi ko honno waɗirta. Haray ko ɗum ɗon wonno ko mi faala ardinde e o mas'ala ɗo. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en feewɓe, waɗa en hulooɓe Allah, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en nafooɓe, ittana en tooñe on e lorra kan e tampere nden e baawal ngal e situation ji ɗi annduɗen ɗin fof, o wattana en ko ɓuri moƴƴude ko en anndu non. Insha Allahu, baada usri ko yusran, hiɗen gomɗini Allah, hiɗen hooli, wallahi, hiɗen hooli kadi ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki kon, "La yataaqabu usrani", sattendeeji ɗiɗi lontondirta, say satti satti haa o, insha Allah ko hoyeende kadi arata. Hiɗen anndi e leyɗe goo, ɓe heɓiino sattendeeji hakkunde maɓɓe e ardiiɓe. Sonjaaji waɗi haa sikka waylataa ko sansataa few. Allah wayli few, tawi naa no sikkiraa non kadi o wayliri. Insha Allah, ɗo kadi nahnu ila dhalika, insha Allah. Haray jooni mi watta micro on e sookeeje mooɗon. Si tawi hiɗon heɗaade men, hiɗon jenti men. Wa jazakumullahu khairan wa ahsana Allahu ilayna jami'an. Naam, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. On jaaraama, albarka, ko Yalla ɗum ko moƴƴude. Haray oɗo kadi wasi e ɓay haray minen kadi min addanaama lande suga ɗum ɗo buy ɗo kadi labaama ko laɓɓinan ɗo en ɗum ɗo kon kadi, sabu na lande mum ɗen no ɗuuɗi moƴƴa moƴƴa non ko yimɓe ɓe woni addude ma kayo men lando mbay on naata e hannde. Haray ko laɓɓin ɗon kon ɗon kadi, Allah subhanahu wa ta'ala waɗa on joddi aljanna, ɓuttinana en ka meɗen. Amin. Naam, ɗo yo yimɓe ɓen fuɗɗo waɗde lande ɗen ɗo. Hara yimɓe ɓen toraama waɗugol *61, *61, inchallahu. Haray mi adda landal ɗo, nanndita e ngal, e ngal ɗo kene ɗo yimɓe ɓen naata, inchallah. Naam, docteur, haray woɓɓe no lanndii ɗo landal ko yowiti on zina ɗon kadi, wo kamɓe ɓe bonuduno e gorko, après on ɗon gorko jombi ɓe, ko non haray mawɓe ɓen anndaali. Donc, wono ɓe wondi haa ɓe jiidodi ɓiɓɓe bus, jooni ɓe nawyi fayda ka dewgal maɓɓe ɗon, wo kono jooni ila ɓe fuɗɗi jentaade yewtereeji ɗin, haray ɓe faami ɗum ɗon wonaa ko duwa. Jooni non wo ɓe faala tortaade hoore maɓɓe, kono hara ɓe yeetaaki moodi maɓɓe ko ɗum ɗon, ɗum woni tortande hoore maɓɓe, fii tan moodi maɓɓe yeeto ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, wo ɓe innay tun hara moodi maɓɓe mettitiiɓe, jooni ɓe alanaa ɓe giggol legoy, wo fii no ɓe sertira, ɓay hara wota moodi maɓɓe yeeto ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗon, haa ɓiɓɓe ɓen ɓe faalaaka e ɓiɓɓe ɓen anndu ɗum ɗon, sabu nara ɓe heɓii ɓiɓɓe buy. Duuɓi ɗin kadi ko toowi seeɗa. Jooni haray wo ko wasiyee honɗum woni ko wasiyotoɗon ɓe ɗon, tawi hara faamude ke lanndal ngal. Faamike moƴƴi non. Mi anndaa si jaabawol ngol faamoyto, kono lanndal ngal kam faamike few. Min ko mi wasiyotooɓe ɗon, ɓay mas'alan ko yeddondiraaɗo. Min kan miɗo tawti wonde wi'uɓe ɓen, si gorko e debbo ɓe bonidi zina, e o alhaali situation meɗen fewndiiɗo ɗo, ka ɗum waɗa mode, dambugal zina uddita haa ɓaaroya, ko wonde dagata ko ɓe jombindira few, mo bee maɓɓe yo ɗaɓɓu oya, e ɗaɓɓu goɗɗo goo harana oya, harana on ɗon. Ɓay Allah no waɗi buy fii wota lellu. No woodi wi'uɓe no dagoo, ɓe ƴetti qadaya al a'yan, sahaabaaɓe goo ko wanno, ɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓe waɗi dalil. Annda non, qadaya al a'yan la ta'um. Fii huunde waɗaama fewndo oo ɗoo, waɗanaama oo ɗoo, holla wonde kala waɗɗo sifa ɗum ɗon, Fow ko non waɗirtee e mas'alaaji ɗin fow. Kono ɗo ɓay hewtirii non, min miɗo wasiyoo ɓe yo ɓe ƴettu konngol ɓee karamokooɓe ɗaa. Ɓay ko ɓuuɓataano kon lanni yoolaade kadi haa hewtoyi ka maayo. Jooni, yo ɓe kontin dewgal maɓɓe ngal ɗon, ɓe toroo Alla yo Allaahu yaafo ɓe ko ɓe wannoo kon fow, ɓe hebbina juulugol jemma, toroo Alla, wulla e Alla, yo Alla yaafo ɓe. Ɓe acca ɗon, ɓe heddoo ɗon, inchallah. On no mas'ala on ko mas'ala yeddondiraaɗo. Haray min ko ɗum ɗon woni ko mi wasiyotoo ɓen ɗon on. Wa billahi tawfiq. Eyi, naam, on jaaraama, docteur. Jooni ɗan udditande ɓee ɗoo, inchallah. Eyi, naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 2321. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, jayti seeɗa? Ino jaytude no hayfude, yettude Allah buy. Ah, ko yettude Allah. Ko woɓɓe goo nulli ɗo, yo mi lanndano ɓe, wo paykun maɓɓe hino janngude ka leyɗe Porto. Naam. E maanaam paykun kun, jooni non neeɓataa hewta ko kun gaynata janngugol ngol. Naam. Wo himo faalaa non gollugol ka agence immobilier ji. Ka yimɓe buy yahata ton ñawloo cuuɗi ɗin. Mbii non haray si tawii o gollii ɗon, si ɓe yoɓii mo kon ko ɓe yoɓata mo ɗon, est-ce que haray no daganii mo ñaamugol walla haray dagotaako? Mi anndaa son faa. E ɗin ɗon immobilier ji, ka wona e ñawle ɗon, ko honno ɓe woni e ñawlorde? Ah, ko yimɓe ɓen ko faalaaɗo suudu on ko yaw ka agence. O yiida e maɓɓe, o ina mo faalaa suudu. Ɓe ina mo awa suudu ko huunde kaari jarata. Jooni a adday exemple, wano 50 000 euros, wano 100 000 euros, heddiiɗi ɗin, ko 300 000 suudu ndun jarata. Jooni heddiiɗi ɗin, ko banque on ƴettata garantie. Banque on non yahay kañum yoɓa jon suudu ndun. An yoɓitira seeɗa seeɗa, ɓe ɓeyda ɗon intérêt ji ɗin. Naam, aray ko yeru non. Yeru ko mi anndi ko. Ɓe lanndoto on tigi, on tigi waɗu déposit, ma on tigi waɗu, on tigi yoɓu kañum seeɗa. Hii, ɓe lanndoto on tigi, ɓe naya addu frais de dossier, si yeru ko marɗa o, wano 50 000, 100 000, pour yo ɓe anndu hiɗa mari goɗɗum ko yoɓa. E bulletin de salaire, sifa ɗin piiji. Naam, jooni ko wano non. Jooni non ko hedditii kon ɓe ina jooni ɗo dans duuɓi 20, 30, haray ɗa, chaque lewru ko ɗum ɗo yoɓata, chaque lewru ko ɗum ɗo yoɓata. Jooni suudu ndun si tawii ndu jarayno wano 200 000, kamɓe ɓe wattay ɗon wano 50 000, wano 80 000, ɓe ina ɗum ɗon ko intérêt banque on. Naam. Ɗon anndi masala mi yewtino mo ɗo fii mum, ko masala mo ɓe inna almurabaha lil amiri bi shira'i. Yani si taw sellugol sifa ñawlorgol non on, mi yewtino ɗo ɓeer ko mi anndi e mum kon. Masala on no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen. Mi annduno ɗo ko mi anndi kon fuu e karamokooɓe buy ko wowli e muɗum. Min, miɗo tawti wonde no dagora non, no dagoo jooni yaha yi'a suudu, inna yo banque on yo soodu suudu ndu ñawle. Ma société mo gollata e juuɗe mum on yo soodo suudu ndu, ndu wona e compte maɓɓe, ɓe ñawle no yoɓira ndu seeɗa seeɗa. Wa alayhi, haray min on miɗo yi'i ella alaa ka o golla e on société ɗon, madama ɗen golle ɗon beru min ko feeñani mi kon wonde haray golle ɗen hiɗe dagii. Woɓɓe noon no wi'i dagaaki few, no jeyaa e maɓɓe fuqahaa'u sharia fil Amerika al shimaliya. E docteur ɓe woɓɓe goo mi jantano en ɗo, wano docteur ɓe yahayɓe wano njeego, kamɓe ɓe wi'i ɗum ɗon dagaaki. No e jeyaa maɓɓe Cheikh Bakr Bouzeid, ɓe min ɓuri hoolaade ɓen fof e wiiɓe ɗum ɗon dagaaki, ko oo ɗo Bakr, Cheikh Bakr Bouzeid. Ko luttuɓe ɓen fof, yani, nande makko, konnguɗi maɓɓe ɗin haray ko goɗɗi goo tun mi jaɓanta ɓe. Kono na mi hoolaaki ɓe 100%. On ɗon non miɗo anndi ko karamokoojo, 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 karamokoojo an. Hay so jannginaali lan, kono miɗo anndi mo ɓurimmi ko ɗaccuki kin ɓurdi loope ɗen ka leydi. Kono on masala ɗon, dalilji ɗi ɓe addi ɗin wonde dagaaki, ɓe ɓoyluɗi moƴƴi, ɓe ko ɓe doole ɓe heliri ɗi ɓe addiri ɗi ɗon, naa ɗon ɗi tindinta. Almuhim, wonaa on masala ɗum mi woni e wowlude fii muɗum. On ardu ɗum ko min ko mi yii kon wonde haray no dagii, al murabaha lil amiri bi shira'i, on masala ɗon haray hino dagii, ella alaa ka o golla e on société ɗon, si tawi ko ɗum tun woni ella wonɗo ka société on. Wa billahi tawfiq. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, min Mariama. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Mariama, assalamu aleykum. Ɗo nande lan, nene Mariam. Jooni o watta *6 tan, wittana woɓɓe ɗo. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 59 96. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ko goɗɗo mi nani e nde yewtere ɗo wanno fii julde subunhinagol. Mi nani mo inna woyɗo, docteur no waɗi, ino wowli fii julde duwa nde waɗeede. Mi anndaa tawi so faami yewtere nde ngesi ko honno. Imo tindina fii nden julde. Haray ko honɗum marɗum e ko ɓeytanon ngen e ɗum ɗon? Mi sikki tun ko falju, docteur na ɗum wi. Ko ɗum tawi jentaaki mo, naam. Docteur ɓe jannginno ɗum ka fiqhu sunna ka Radio Bonheur. Ko ɗum tigi ko ɗum. Addi hadis on, kono kamɓe ko ɓe wii, ko mi anndi ko kamɓe docteur on ko ɓe wii, Naam. Julde yeddondiraande fii muɗum moƴƴi, karamokooɓe kummaluɓe bus no wii julde nden ko nde bidi'aare nde sella. Hadisaaji arɗi nattuɗi fii kala Cheikh Albani no waɗi tahsin hadis goo. Kono mbaadi ndi, mbaadi ndin ko mbaadi garib jiddan, jiddan. Docteur wi'i, ɓay no woodi julde naafilooji goo ɗi tawata ɗum ɗon yeddondiraaka, pellet no moƴƴi, no yamira. Yo yimɓe ɓen jokku ɗum ɗon terto ko jiɓi ko. Jiɓi ko yo liɓu. Ko ɗum docteur mi, ko ɗum nanoyɓe ma kanan. Naam, naam, naam. On jaaraama buy. Allah hokku on baraaji. Amin. Naam, mudditande ɗo. Naam, Hajji Aminata, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajji. On jaaraama, ɗo tun. Docteur, ene jenti on ɗon. Oh, sallah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, Hajji, on jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, kono no jeyti seeɗa. Yettude Allah no hay fu, mi wi'ay mi yiyande appel mon on, kono tawi lan ƴetti lekki waali. Mi waawaa appel on hay. Gasi, wonaa ella. Min ni, min kadi ko mi marɗo ɗen lanndal, docteur, ko jiwoy tatoy fof lanndike lan ɗo ɗen lanndal. Mi tawi noon jooni mi lanndoo ngal ɗon, no gasara woɓɓe goo kadi hara no mari jiwoy, hara ɓen kan no lanndaade si famu, hara yimɓe ɓen buy faama. Hara ko sabu mi lanndoyi ɗo ɗen, si wonaa ɗum noon mi accan tun ka privé. Ko jiwoy tatoy fof ko e lanndike lan, on anndi wano ka lekkol ɗo. Ɓe jannay ɓe fayɓe law, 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 jooni ɓe fuɗɗike ɓe jannde law, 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 fii o homosexuel. Jiwoy koy, ko jiwoy koy jokkindira e ma goroy koy jokkindira. La ilaha illallah. Jooni noon, ɓe lanndii lan, wosoyi jooni noon ko honno kamɓe ka lekkol, si ɓe wondi toon e koy, hara hiɓe anndi, par exemple, jiwoy ɗiɗo, hara ɓe anndi koy ɗo, koy wondi comme njaatigiiɓe, hara kono na, hara ko njaatigiiɓe fii comme, hara ko ɗum ɗon on. Jooni noon haray kanko, ko ɓe inni ɓe kon haray ça fait, ɓe inni jooni fof ko gootum. Ɗon anndi, par exemple, no gaa ɓe jannay ɓe ka lekkol, ɓe inna kamɓe julɗo e keefeero. Ɓe inna jooni, par exemple, ɓaleejo e daneejo, ɓe inna ɓay ko démocratie, ɓe inna fof ko gootum, ko hay so tawi na gootum ɓe ɗumanoto, kono ko ɗum ɗon ɓe jannata, ɓe inna fof ko gootum. Goɗɗo duwaaka ñiddinde goɗɗo maa iññinde goɗɗo. O inni lan ɗum. O inni wo jooni noon, min mo, o inni wo jooni noon, ɓay haray bani Aadama fof ko bani Aadama, hay so ko kullum, ko ɓe yettooɓe gaa kon, hay so ko kullum, ɓay wanno kamɓe no ɓe dankorta ɗi bareeɗi, ɓe wonda he e majji ka nder suudu, ko ɓe ñaama, ɓe ñammi. Ça fait ɓe holla ɓe piiji ɗin fof ko gootum quoi, kono ɓe jannirta ɓe noon, mi haray so tawi si faaminike. Ɓe waɗa ɗum ko haqqille maɓɓe ɗen. Jooni noon ɓe inni wo kamɓe haray koy ɗon, si ɓe anndi jooni yimɓe ɗiɗo ko noon woniri, est-ce que haray ɓe duwaaka ɓe iññinde, ça fait ɓe duwaa ɓe fof wonde gootum ɗum. Hara ɓe pottinaali ɓe e maɓɓe. On tumanti mi inni ɓe, min on ko mi jaabinoo mo, ko min tigi tigi on, haray ɗum ɗon on fii kala ko bani Aadama, kono ɓay haray mi mara ganndal e mum moƴƴa. Jooni haray mi lanndoto, ɓay si mi lanndike on ɗo, ɗum ɗo aari sirta, haray mi naɓanay kañum jiwoy ko ɓe jento quoi. E haray ko maako ɗon ɗo wo e nder mum, haray ko honno ɓe duwa wondirde e sifa ɓen ka lekkol ton. Si ɓe anndi ɓen ɗon, on hara goroy ɗiɗoy ko jaatondirkoy, ma jiwoy ɗiɗoy ko jaatondirkoy. Ha, jaaraama. Ɗo, ko yo ɓe anndu banu Aadama, banu Aadama fof no jogii teddungal kafaangal. Allah wi, "Walaqad karramna bani Aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Banu Aadama, wongol tun banu Aadama tawa ɗum ɗon tun woni teddungal moolanaangal, on tigi ɓuri kulle ɗen. Ɓuri ɗin ɗon piiji luttuɗi ɗin fof. Jooni non, neɗɗo on o añirtaake fii banu aadamayaagal makko ngal, maa no Allah tagiri mo non, fii himo ɓawli, maa himo kaani, maa himo raɓɓiɗi, maa sifa ɗin ɗon ko tawata naa kanko waɗani hoore makko, ko Allah waɗiri mo non. Ɗum wiyetee al awsaafu tardiya, piiji ɗi tawata neɗɗo alaa junngo e muuɗum. Ɗum ɗon, maa ko ngal ɗenngal ɗo o wowlata, maa himo jogii o taagu mansen ɗo, maa ngal teral makko ɗo timma, ɗum ɗo neɗɗo iññinirtaake ɗum few. Ko honno neɗɗo iññinirtee? Ko acte makko on, jikku on e golle ɗen. Jooni ɓee wi'ooɓe neɗɗo banu Aadama naa yo iññine, ko fii honɗum kasooji ɗin waɗana? Fii honɗum woɓɓe no ƴetteede naɓee ka kaso sokee ton fes? Fii honɗum woɓɓe no wareede, wi'ee ɓee ɗoo ɓe kondaanama ko yo ɓe ware, maa ɓe kondaanama ko ɓe soke haa pooma? Est-ce que naa ɓe ɓiɓɓe Aadama? Ko honɗum waɗi ɗum waɗi? Woɓɓe goo no teddineede, naɓee, joɗɗinee e julle, waɗanee kadooji e fii muuɗum wowlee, maa laamoo leydi fow, laamoo département fow, wona fewja teddinee. Woɓɓe goo ko yo sokoye, woɓɓe goo no dogi, no ukke burre, no raɗa ka yi'a wo ko yo nannge. Ɓe fof ko ɓe ɓiɓɓe Aadama. Kono serti, honɗum sertini? Ko acte on, golle ɗen. Ɓe ñiddinirta ɓe ɗa fii ko ɓe ɓiɓɓe Aadama. Ko ɓe ñiddinirta ɓe ko ɓay ɓe ƴetti golle kaanuɗe ñidduɗe. Ɓay ɓen ɗon jooni o homosexuel, si tawii no jooni hara ɓen ɗon wonɓe e waɗde ɗum, e noddugol ɗum, e tammbitagol ɗum, e saakugol ɗum, si mawɓe maɓɓe ɓen ko ɗum wannoo, ɓe heɓatanooko. Kulle ɗen e hoore mum jaɓaali ɗum. Kulle ɗen jaɓaali ɗum, gorum yahantaa gorum, deyum yahantaa deyum. Allah no waɗi liinji ɗin, ko ɗin ɗon duwaa reweede e muuɗum. Jooni non, kamɓe ɗon, si tawii neɗɗo o bonii, yani si tawii jooni neɗɗo wujike ko kaani, wujike ko luuɓi, o wujike soɓe naɓeteeɗe ka hurgo ɗen, o wujike ɗe. Haray takko makko, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama, inna jooni mi ñiddintaa mo, jooni mi wona e takko makko ɗo. Hay gooto wattaa ɗum. Ɓe wujike ko kaani, ko ɗum waɗi hiɓe haana pottiteede, sabu jikku ko raaɓay ɗum. Ko ɓe hollata ɗon wonde awa fow ko yo fotu, neɗɗo naa yo iññine, naa yo waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hiɗen anndi ɗum ko argument, ko haala tun ka hunnduko, kono ka pratique, ka réalité, si aroyi nokku ngol, tawa no senndinira few hakkunde oɗa daneejo e oɗa ɓaleejo, naa no senndinira. Hakkunde o julɗo ɗa e oɗa mo wonaa julɗo, no senndinira. Hiɓe senndindiri. Ko ɓay tun, ko ɗaynugol fayɓe ɓen, ukka ka haqqille maɓɓe, ko adda, créata problème ji ñannde goo. Hay si tawi fewndo ɗo ɓay ɓe anndi fewndo ɗo kamɓe jogii doole, no gasa créata fewndo problème. Kono ñannde goo créa e problème. Kono haray ko no wiyeten koye jiwoy ɗon, ko wiyeten koye ɓay no woodi woɓɓe goo ɓe jokkaa sifa ɗen, ɓe teekida, ɓe yaada, ɓe immoda, ɓe jooɗoda, ɓe fijida, yo ɓe jokku ɓen. Ta ɓe agresse ɓeeɗa few, ta ɓe wowlu fii maɓɓe, ta ɓe yennu, ta ɓe tuttu, ta ɓe ɗumanno, kono yo ɓe terto ɓay, na obligatoire be an e oo ɗoo fijidon. Na obligatoire be an e oo ɗoo yaadon. Na obligatoire be an e oo ɗoo etton njaatigaagal e weldigal. Yo ɓe suɓo yimɓe moƴƴuɓe ɓen, wonɓe e ko naturel no Allah waɗiri non, ɓe waɗa ɓen ɗon teekodeteeɓe, e weldideteeɓe, yewtideteeɓe, ɓee ɗoo ɓe tertoo, ɓe jokka haaju maɓɓe. Haray ko ɗum non woni ko wasiyoton jiwɓe ɓen ɗoo, nde wonnoo wondigal ko raaɓindiray ɗum. Ɓe wi'i, "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Ta lanndo neɗɗo on ko hombo woni o, ndaaru ɓe o jokkondiri ɓen. Immode e jooɗode makko on. No ɓen ɗon wa'i woo, fayda ko non o wa'ata. "Tayru samai ala ashkaliha taqa'u." O wi'i ko nanduɗi ɗin wiiridata. Colli ɗin ko nanduɗi ɗin woo ko non wiiridata. Si neɗɗo o jokkii bonɗo, ko heewi kon o sakkitora e bonugol. Ko waɗi moƴƴingol bonɗo no metti fii ɓuri bonnugol moƴƴuɗo. Ko bonnugol ngol ɓuri welde fii. Haray ko ɗum wasirten ko jiwoy, en tori Allah yo Allahu reenu koy, yo Allah aynu koy, yo Allah dandu koy ɗin ɗon, ɗen haqqille ɗon, e ɗin miijooji ɗon, e ɗen piɓle ɗon. Allah reenan ɓe diina maɓɓe kan e teddungal maɓɓe ngal. Wa jazakumullahu khairan. Amin, ya Rabbi, wa iyyakum, docteur. Awa, basi ɓayre no anndi yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Haray on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ on onon kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin, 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 barka. Naam, docteur, ɗo yo mi udditan ɗo woɓɓe, haray woɓɓe kan no acci ɗo lanndal, haray ɓee ɗo kadi ɓe maaki, wo haray ɓe mari miññiraawo, kono hara miññiraawo maɓɓe on wonaa ɓe baaba gooto, waɗare ko ɓiɗɗo bappa maɓɓe. Bappa maɓɓe noon feƴƴini, haray ben maɓɓe ƴetti on ɗon, hari ko boobo kamɓe mawnidi. E jooni noon on ɗon woni sagata, o heɓi wona duuɓi 17. Haray on noon himo waɗi accident, o yani, o iwi ka fenêtre, o yani, o ardi noon juuɗe ɗen, haray juuɗe ɗen ɗiɗi kala heli. E jooni noon ɓe ittii mo ka laptaani, mo ka laptaani, kono ɓe artirii mo, kono fewndo ɗo fii corona on, ɓe waawaali accude mo ton, ko be o arta ka suudu, ɓay o waawi immaade o seppa, kono ɓay juuɗe ɗen fof no haɓɓaare, o waawataa waɗande hoore makko piiji ɗin e fii ka juuɗe. Jooni noon, ko honno on ɗon juulirta, ɓay haray o waawataa salligaade, o waawataa kadi taamaade, kaa himo waawi tun eɓɓude, o wallina juuɗe ɗen ko haɓɓaa kon fow, si tawii o waawi wallinde o taamoo, kaa ko yo juulu tun. Ɗum ɗon ko lanndal aranal ngal. Lanndal ɗiɗaɓal ngal, o inni wo kadi ko kanko wallata mo, o ɓortoo kene, ma o ɓornoo ko waalortoo kon. Wo si tawii noon hara ɗo jooni kadi si mo waawi, si on ɗon no ɓortaade, o waɗa sarbe tun, o fittana mo ila ka daande haa ko wuddu ni, e ɓay kanko haray ko sonnaajo, o ɗaa ko gorko. Kamɓe mawnidi ɗon ko miñiraawo makko, kono yo lanndo taho o annda. Ɓe inni no addanay ɓe woɓɓe ko wallitooɓe fii yo looto wo, kono ila ɓe ari ɓen ɗon araali, haray noon o heno hatonjini, wona ƴewteede ka hurgo ni, wona fittaneede, wona hay si ko dow on tun. E donc, o inni o anndaa ko on ɗo du'a waɗde ɗon. Ah, jaaraama, yo Allah ndikkin mo cellal. Amin. Ko adii kon, si tawii mo waawi lappude juuɗe makko ɗen ka leydi, ɓe addana mo jooni wano njaare ma leydi, ka o taamoo, o agga juuɗe ɗen ɗon, si mo waawi aggugol ɗon, fii kala fof no haɓɓaa, no waɗaa bande, no plâtre, yo aggu ɗum ɗon ka leydi, o fitta ka yeeso makko. Si mo waawi waɗde ɗum ɗon, ko yo waɗ ɗum ɗon. Ko beru kon tigi mari feere waɗde kon, ko yo waɗ ɗum ɗon, lutta ko mara feere kon. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah fawataa goɗɗo ko mara feere. Fattaqullaha mastata'tum, hule Allah foddetaaka. Laɗo maaki, "Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, aree waɗon nde beru ko marɗon feere kon. Tawi mo waawi lappugol juuɗe ɗen ka leydi ɗon, ma ka o taamotoo ɗon, o fitta ɗum ɗon ka yeeso makko, yo waɗ ɗum. Ko si ɗum ɗon alaa few, wiyaa yo juulu. Kono bee on tigi juula, hay si neɗɗo o alaa ka o salligoo, o alaa ko o salligora, alaa ka o taamoo few, himo wondi e soɓe. Masalan, o fof ɓanndu makko ndun fof no wujji soɓe. O alaa ko o ittira soɓe on few, waqtu hewti ko yo juulu. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Wonaa ko Imam Malik maaki wonde on tigi juulataa ɗon, ko on tigi juulay. Beru ko on tigi mari feere kon. Ngon senngo ɗon, ko yo ndaaru ko o mari feere kon o waɗa, ko o mara feere kon Allah yaafoto mo. Jooni heddi hakkunde makko e on ɗon banndiraawo makko, ko gorko janano e debbo janano. En anndi enen so innay ko janano e on tigi, sikkete ko hara wonaa ɓe leñol gootol. Kala gasayɗo ƴettude sonnaajo, tawa no gasa ñannde goo ka o ƴetti mo, haray on ɗon gorko ko wi'etee ko janano e on sonnaajo ɗon. Jooni non, ko tawata feere alaa kon, si tawii sonnaajo banndiraawo on gorko ɗon, hara ko ɓe neene gooto, baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto, maa ko ɓe yumma gooto tun, maa yaaye makko, maa neene makko tosooko, maa almuhimmu sonnaaɓe gastaa mo, o gastaa ƴettugol ɓen few. Si ɓen no woodi, ko ɓen haani daraade place o sonnaajo ɗo ko woni e waɗde ko, waɗana mo ɗin ɗon piiji ɗi gastaa ko e ɓaawo mum. Si woni alaa few, si tawii wano kadi paykoy goroy no ton, gasay koy mo waɗande ɗum, ɗum haray koy paykoy goroy koy argol koy wallitoo mo ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Maa hay si ko jiwoy koy hellifaaka, waɗangol mo ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e kanko sonnaajo hellifaaɗo on o waɗugol ɗum ɗon. Si woni no ɗum ɗon fof alaa, haray woni daruura, ɓay o gastaake tertoreede nii, ko bee o danke, ko bee o walle, ko o mara feere kon, ko tawata bee o waɗa. Ƴewgol ka hurgo e laɓɓintinnagol e piiji ɗin ɗon, ko tawata ko daruratul hayaati, ko feere alaa, ngurndan gastaako e ɓaawo mum ɗum, so ko o mara feere kon ko bee o wallite, haray sonnaajo on yo wallitor mo beru ko o no hara rentaare molnaande no hakkunde maɓɓe, ko waɗi ko gorko janano e debbo janano. Memugol no ɓanndu makko ɗum direct, juuɗe makko ɗen direct, si mo waawi waɗde ganji, maa o waɗa linsere, haray ko ɗum ɗon woni ko waɗɗii o waɗa heedoode hakkunde guri ɓanndu makko ndin, guri ɓanndu makko ngin kanko sonnaajo on e guri ɓanndu gorko on. Ko waɗi ɗi guri memondirgol hasasiyatu, ko wiyetee hasasiyatu ko, yani ko ñilkinta kon, ko memminta faale kon, ko ɗon woni ɓuri wonde e ndaarugol ngol. O eto kadi o hela gite beru ko o mari feere kon, ani ka raɓɓiri ɗon o hula Alla fodde taaga, o waɗa ko tawata feere alaa kon, ɓay goɗɗo goo alaa haa tuma Alla addi neweende, addi lonto woo. Haray ko non o haani waɗirde, ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e masala on, wa billahi tawfiq. Naam, docteur. Wona ɓen ɗon ni jooni hara ɓeyngu bappa kun paykun ɗon no ɗon, ɓeyngu ben makko kam mawɗo, haran no ɗon ben makko mawɗo, neene gooto ben makko on. Ɓen ɗon kadi no waawi wallitaade ɓay haray ben makko mawɗo, haray ɓen ɗon ɓe alaa ɗon, ɓe wayaasi, ɓe alaa ɗon. Jooni so tawi oɗa o waawata hara ɓeyngu bappa makko on, on ɗon kadi haray ko janano wa oɗa. Ii, ko gootum, ɓeyngu bappa, ɓeyngu baaba mawɗo, ɓeyngu kaawu, ɓee ɗo enen en sikka, ɓee ɗo haray ko zuu mahram on, zuu mahram on tigi. Kono ɓee ɗo fop, ka Lislaam no dagi ka on tigi jomba ɓe, si bappa on tigi maayi acci, maa acciti, maa ben makko mawɗo. Fii kala enen haada kabiratu min al kabair, haray ko huunde mawnde, ɓe nda o jombi ɓeyngu ben makko. Si tawi noon ko ben makko tigi, maa soro makko, ɓeyngu mum, ɓeyngu ben makko, maa ɓeyngu soro makko, naam, ɓen no dagaaki ka o ƴetta ɓe few, ɓen no hara si ɓen no ɗon ko ɓen haani waɗande mo. Kono ɓeeɗa, e oɗa banndiraawo, ko gootum. Lawri ne sawaba. Awa, docteur, a jaaraama, dokku baraaji ɗi. Nodditana ɓee ɗo. Naam, ɗo Mouhammad. Assalamu aleykum. Salaam aleykum. Ronkude ɓaawo mon toon seeɗa. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ɗo ko jenti on. Docteur no jenti on. Alaa toon. Jam toon. Ah. Ɓeynguure nden, hay si seeɗa? No hay foti seeɗa de, alhamdulillah. Oh, meɗen mari ɗo lannda. Bisimilla. Ham hara goɗɗo si a golludude e goɗɗo ni. Yalta noon jooni seedon noon, kono hara goɗɗo no halfinno ma mo hon mbuuɗi. Accira noon jooma mum an yaha. Jooni noon on noddi ama innaara ni mbuuɗi ɗin hara ŋaala to nodda noon patron o inna mo kaari jara ni mbuuɗi. Hara mo annduno fii mum. Sa noddi mo haalani mo inna o annda fii mum jooni ɓay an on alaa to. Jooni haray ko an yoɓata mbuuɗi ɗin ka ko patron o yoɓata mbuuɗi ɗin ɓay na an jogitii. Jooni on wanno kaydi ma seede wonde a yewtike seede. Kaari ko ɗon o wanno seede, kono hari joom patron jon alaa ton. Kono mo taw patron jon hari alaa ton ko jonnoto mo mbuuɗi ɗin, kono jonnaaɗo mbuuɗi ɗin on. Mo mari seede, mo mari kaydi, o jonno kadi patron jon kaydiiru ndu. Voilà, jooni ko ɓawto fewndo ko jonnata patron on kaydi ndin e mbuuɗi ɗin. Hari seede no woodi? O accirno goɗɗo inni, "Oo ɗoo, si tawi woni oo ɗoo arani nde huunde ɗoo, mi alaa ga, hatta wonu sabu haa henndo." On non ari a fii ɓay mo jonnuno mbuɗɗin on hara e wii ton. Jooni non ɓay on tigi fokkiti ugol ton, o acciri halfinooɗo mo jawdi ndin on. Kaydi no inna kaari ɗon halfini lan tel, ko huunde kaari o faalaa. So o faalaama, o ƴetta tel, o jonna, o ƴetta ko faalaa kon, ma jonnitoyo mo mbuuɗi ɗin. On non artoya ɓaawo to mum, tawa nga alaa ton. Nodda patron o, ɓay ko numéro ma o jogiti. Nodda patron on, inna mo kaari jarani huunde kaari. A, o inna, min mi anndaa fii mon jooni. Ɗon mi lanndi si tawi woni ko an halfinaaɗo yoɓata mbuuɗi, ka ko patron o yoɓata mbuuɗi. Voilà, anndi ɗo jooni, ko tabitinnugol jooni, an halfinanooɗo on, tabiti wonde hiɗa joganii oo ɗoo mbuuɗi. Ɗon, yani seede no woodi, kaydi no woodi. Mbuuɗi ɗin hiɗi. Jooni non, ɗi ewgol e junngo ma, ɗi wontoya e junngo patron on. Ko ɗon mi lanndi, est-ce que kaydi no woodi wonde a accii mbuuɗi ɗin ɗon? Si tawi kaydi alaa, seede alaa wonde a accuno ɗum ɗon e place on, ka place ɗon. On yedditi. Ɗon haray ko piiji ɗiɗi woni ka ñaawal Islam. Naam. Haa jooni, ɓe tabintinni mbuuɗi ɗin no ka place ɗon nu. A acci ɗum ɗon. O yeddi wonde mbuuɗi ɗin alaa ka place ton. Kanko o anndaa mbuuɗi ɗin a accaano ɗi. Naam, ko noon. Innugol ɗum ɗon ka sharia ko be an nodditiiɗo wonde mbuuɗi ton ɗin ko be adda seede. Ma inndaani patron on siiñi, siiñuɗaa, ma seede ɗum ɗo worɓe na menen meɗen tawa haa o acci ɗum e juuɗe ma, ya anndi fii mum. Si ɗum ɗon ronki, ɗum ronki, an alaa seede, ko patron jo on wi'etee woondu, innu billahi wallahi tallahi, o accaano ɗo mbuuɗi fii ɗi o arani ɗum ɗo, ma kum fii o arani ɗo, gollo o accaano fes alaa ga. Si o huɗike ɗum o wondi, haray o woyot. Ami wondugol, kanko kadi o inni kanko o wonata. An inna jooni min billahi wallahi tallahi. Ko mi iwa ɗo, no mbuuɗi huunde kaari ɗo fii kaarijo hiɗa anndi fii mum, a yedday tun woni. Donc si a wondi an ko huli wondude haray ko kanko yoɓata. Naam. Ni ko woni ka ñaawoore ko wiyetee kon al-qada'ul islami. Islam kono wi, ni wi haqqeeji ɗin tabitiray, ko ni ñaawirtee, ko mi anndi fii mum kon. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa barakatuh. Salam to. Udditande ɓe ɗo kadi. Ɓe makteɓe Hajja Bare ɗo. Assalamu aleykum. Hajja Bare, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nana toon? Jam, alhamdulillah. Kede no jenti on ɗo. Ah, ok. Ustaz, docteur, assalamu aleykum. No heefi toon? Aleykum salam. Ay, ko on to nala e moɗon? Alhamdulillahi. Ok, miɗo mari ɗo landal ngal mi yeddondiri e woɓɓe, ko fii yowiti e Islam men on, ko honno Islam ardi ka men, ko honno naatirɗen Islam. Ko ɗum mi mari landal, si faaminike. Faaminike. Ɗum ɗon en yiltoto ka taarikh. L'islam on no naatiri ka meɗen enen Afrik ga, ko an tariqil murabitin. Ko dawlatu murabitina, état wonnooɗo Maroc ɗo on, no wi'ee al murabituna, ko fewndo maɓɓe tawi njulaaɓe iway Sudan. Si wi'aama Sudan on tumaati, wonaa Sudan wonɗo fewndo on tun. Misra, e Tunisie, Algérie, haa Sudan to, ko ton njulaaɓe iwaynoo ton ara ga, ara ɗaɓɓugol kaŋŋe, e ɗaɓɓugol ñiiƴe mawɗi, e piiji wonɗi Afrik ga ɗin. Ko ɓen addori ga l'islam. Ko noon l'islam naatiri e impérateur Ghana, e Sangay, e Soninke ɓen haa hewti Nahar Sénégal no juuti. Ko noon l'islam on ardi, yimɓe ɓen jaɓi l'islam on, yimɓe ɓen noon saakiti l'islam on ga. Ko taariha juutuɗo. Neeɓi noon. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. No problème. Jooni haray ko noon Islam on ardi ananga, ko noon naatirɗen, ko noon naatirɗen noon kanan kadi. E afwan. No naatirɗen noon enen kadi ka Islam. Eyi, kono ko mawɓe ɓen, ɓay ɓe Arabuɓe, ɓe wona Arabuɓe iwi e ka muɗum toon ari, naatiri ga. E aslan ko ɓe naatino ko affaire njulayaagal. Woɓɓe ari hoɗi ga, woɓɓe sooda piiji hoota. Koye nder ɗum ɓe weeɓiti l'islam on, yimɓe men ɓe, mawɓe men ɓen ɓe yii l'islam. Bon, no woodi woɓɓe goo, fulɓe goo ko iwruɓe Maasina. Woɓɓe goo iwri e Fuuta Tooro, woɓɓe goo iwri e Moritani. Ɓen fulɓe goo ɓe ari, ɓe tawi fulɓe goo wonɓe ga, ɓe wonaa julɓe. E leƴƴi goɗɗi goo ga, ɓe ari, ɓe noddi noota. E julɓe heɓi doole. Woɓɓe goo leƴƴi goo sali darti fes, piira, ɓe piiri, Allah waɗi julɓe ɓen fooli. Waɗi gereeji waɗi e muɗum nokkeeli buy. Gereeji waɗi e muɗum haa Allah waɗi julɓe ɓen, arɓe ɓen, e julɓe jaɓuɓe ɓen, taakamɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe fooli leƴƴi luttuɗi ɗi, ɗi jaɓaali wonde julɓe ɓen. Woɓɓe e maɓɓe dogi, e maɓɓe heddi ɗon, kono ɓe nanngaama, ɓe wonti jooni maccuɓe. Ok, naam. Awa, on jaaraama, Allah ɗi jodde aljanna. Yaafini no aɗon ti fuɗɗi ɗaanaade hito ngo. Awa, shukran. Naam, ɓe maatateeɓe ɗo, Alhaji Mouhamadou Samba. Assalamu aleykum. Naam. Assalamu aleykum, nen Hajja Ñippi. No wayi, no alaa toon? Rahmatullahi. Docteur ene jenti on ɗo. Awa. Docteur o, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No wayi kono hayfi seeɗa? No hayfude seeɗa, yettude Allah. Allah ɓeydo afiya on, ɓoyna on hakkunde amen e hoore ko Allah o yiɗi yarli kon, nafira men menen kadi ko men woni tewde e junngo mon kon. Haray ko lanndal mi mari. Naam. Naam. Haray ko lanndal mi mari ɗo, ko honɗum woni ñaawoore e udditugol jaamiwuje ɗen, waɗa feetowi e mooɓondiral sabu ɗum? Kala sili juulirde, udditugol juulirde, si tawii nde gaynaama maheede, Naam. Juulirde uddaa sakko udditee. Ɗum ɗo fof ko formalité ko laamuuji ɗin waɗi fii no ñaamiree. Maanaa jooni, si juulirde darnaama haa gaynaama tun, awa juma ari ɗon tun, almaami toɗɗaama, yimɓe ɓe suɓike hakkunde maɓɓe, wono almaami o ƴawi ka ganngunal, waɗi hutuba, o julni, na ella few. Fayda aduna on nokkeeli ɗin buy ko non wona e gerdeede. Jooni non, si tawii laamu no yuɓɓindiri inni awa juulirde, si tawii nde gaynaama, si tawii ko juuleteende juma, ko bee menen laamu ngun tigi men ara men newna yo uddite. Ɗon haray ko haray ɗon kadi haray dagataako ka yimɓe ɓen tun mooɓondira ɓe inna ɓe udditay. Haray ko iftiyat ala sultan. Haray ko bonnugol doole lanɗo on. Ko waɗi ko haani kon, ko laamu ngun haani toɗɗaade almaami tabutuɗo on, imaamu ratib. Yo ayyanu min qibali sultan. Foti noon ko lanɗo dow joom maa ko lanɗo halfinaaɗo ngon senngo ɗon. Sinaa ɗum adday pii, adday gere. Kala ko tawata ko yimɓe ɓen kafi, si waɗaaka senngo senndoowo jonna, yimɓe ɓen haɓay. Piiro waɗa e mum. Si tawii ko noon, nawnde ma wiygol ko sunna maa ko farilla. Ko organisation, ko système. Naam. Jooni ɗo misala. Tawi no waawi wonde e ɓaawo ɗum ɗon hara gere a watta fus. Ella alaa yo uddi, ɓe gayne tun ɓe fuɗɗo juulude na fus. Si tawi noon laamu ngun no wii ko bee menen men waɗa, ɗon haray yo acce laamu ngun waɗa. Ko wona e defeede ko mum e poto paataare defe, tigi on ɗum ko goonga ko sadaka, kono ko sadaka ɓurtinaaɗo. Min, hara ko min lanndeteno, hara ko min fewjayno, na noon gerteno few. Ko waɗi jooni juuɗe no darniree ɗo 500 millions. Uddutugol ngol fayda kuta 200 millions. Tawa duɗal waɗaaka ɗon, lekkol waɗaaka ɗon, hay jamrudu ka sonnaaɓe ɓen jannga waɗaaka ɗon. Ko ɗum ɗon ɓurno haanu waɗeede. Kono ɗum no fof moɓindire 200 millions, kolce ko yahata 10 na'i, kolce 15, ɗum no fof hirse waɗe mbumbaay, ñaame ñande wootere. Yette soode, yette ba fof ara waɗa ɗon e lanjariwi. Ɗum ɗon, yani, ko goonga wiyete ko sadaka, winata na sadaka dey, kono sadaka on fotno waɗeede ka tawata e nafay, luttay ɓuri ɗum ɗon ko ñaamete ñande wootere. Mi lannditoo ɗon. Ɗon piiji ɗi waawata ko haɗaade nde wootere. Ko waɗi kala ka ñaamu ñaamu ari, ɗum ko ñeeñal waɗata haa ɗum acca. Haa ñande goo, ñande Allah waɗi fewjoyooɓe ɓen. Ka décision ji ɗi ƴettetee toon, tawi ɓen ɓe yiɗaa ɗum, ɗum accana e hoore mum. Naam. Mi lannditoo ɗon jooni ɗo, tawi jaami on ka bi o dida hari, ka bi o moƴƴinaa, heɓii duuɓi 100 ni, exemple, hara jooni ɗo noon ko rénovation wona waɗeede. Ɗum ɗon fof waɗaama, haray ko ñaawoore wootere yaltata. Ko ñaawoore wootere. E aslan ɗum ɗon sokanooka, ko saa'i ɗum no waɗi, mi yeetike ma hay si ko sincugol, hara ko wonaa nde sinceede. Na obligatoire be mooɓondire waɗe cérémonie. Ko si ko laamu ngun ɓe wii ko be ɗum ɓe waɗa fii no ɓuttira, ɓe waɗane fii no ɓe ñaamira, yimɓe fowto hetta hoore muɗum. Ken si ni na siyama no jooni nde heyɗintinna. Ko ɗum min e goɗɗo gooto chef de zone amen ɗo, ko menen janngiti, ko kanko no woni chef de zone on ɗo, o awmoto mo, o inni wo juulida amen Bawasi ɗo nde udditaaka. Min nde uddanooka koy. O wi wo he Bawasiru ko wonno hari ko Bafahu. E Bawasir ka woni ɗo ko trois dal. Est-ce que ɗum ko gootum? Min ni fof ko Bawasir, ko julde Bawasir, Bawasir, ko masjid. Mi waɗa ko jaakankeejo. Naam, haray ko waɗira ko fino e ñaamire. Ɗum ɗon, an tigi alaa ko waawi. Sa tawi goɗɗo himo waawa ma fewndo ɗon. Ko be ñeeñina waɗa ko faala kon tawa haaju ma feewa. Ñande Allah itti o iway. On njaaraama, yo Allah winndu baraaji ɗi waɗa njoddi aljanna. Amin ya Allah. Naam. Na, aray ɓe maaketeeɓe ɗo. Ask your question. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Nana toon. Aɗa yuro ɗon, Oustaz. Ok, docteur, assalamu aleykum. Hay fii buy. Wa aleykum salam. Hay fii yettude. Wa aleykum salam. Hay fii yettude. Wa Allah ɓeydu cellal ngal. Min ni ko lande ɗiɗi mi mari ɗon nde yecco ŋacce. Ngala landal aranal ngal ko himɓe ɗiɗo, awa tawi noon ɓe oya hino waynaade. Ɓay noon o waynike, mo wayni yon inni, o yaata, o jeeji mo ɗon noon haa o inni mo o yaata. Awa noon haa tawi wonɗo waynaade no hoori, o inni jooni billahi mi yaata, watti ɗon kadi lan hoori. Awa, jooni noon mo o wayni o, on ɗon inni jooni himo waawi yaade o newni. Après oya inni o, ɓay Allah waɗi haa o huɗike, o inni billahi o yaata, watti kadi mo hoori, o yaata. Après wonaaɗo wayney ɗon inni mo, jooni a yedday konngol an ngo, an a alaa problème. Fii honɗum hari naa depuis lew ma huɗiɗaa. A yaata, ɓay jooni noon mi ɗum annike, yaw. Tawi noon hilan ɗon, o lanndii lan, min, a, min de tawi ko ɗon ko min, ɓay parce que haray a yiɗi, a inni billahi. Min on ɗon dey, mi manta ko mi watta, ɓay haray lan mari kaffaara. Donc, on yo mi lanndana mo, min ya problème alaa, mi lanndoto. Nden ɗon ñaawoore ko honno, tawi si mo waawi wattude e sin, haray ɗon on so waɗi mo mari kaffaara je ɗon. Jooni noon o yawno. Tawi si faaminike. Jooni noon o yawno ka o yaha? O yahaali. Ɓay ni billahi o yahata, o yahaali. Ɓen ɗon ɗiɗo ko yimɓe weltuɓe tun. Ɓen ɗon ɗiɗo ko yimɓe weltuɓe tun. Ko yimɓe weltuɓe tun, ka ko yimɓe weltuɓe tun hakkunde maɓɓe. O, way ɓe yeddude oya wayno to no woni. Kono ɓay ari o huɗike. O inni noon o yahata, o inni jooni. Jento moƴƴi, jento, jento ko ɓeydi ma. Ko honɗum woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, wayni ɗon e waynaaɗo on? Honɗum woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, wayni ɗon e waynaaɗo on? Honɗum woni hakkunde maɓɓe? O way ko aaden e moodi mum, kono jooni naa nokku ngootum ɓe woni. Eyo, awa, on anndi tun. Oya faala yawgol, hari ko peerano o faalano yaade, ɗon nan. Ɗon nande lan? Oya hari ko mariage faalano yaade. Donc, eno ngini wo o yaata, o wayni noon, moodi makko en ni jooni o newnaali. Après noon, Ɓay o huɗike ni billa wallahi lan hoori. A moodi makko ni jooni o yawni ɓay jo lanni huɗagol o yiitata. Jooni noon ko nden ɗon ñaa moodi makko ni o alaa problème, parce que wonaa kanko adii ɗumanaade deesudude o yaata ɓay hari o waynike. Jooni noon sonnaajo on ko wii ko billahi walla, billahi walla. Ko sonnaajo en ni billahi o yaata hannde kadi. O yayni yo yaw. Jooni noon o ɗum ɗon noon. Jooni noon o O yahaano kanko sonnaajo on. Est-ce que ara en, est-ce que na crédit mo jillani? Nani. Hajja, eɗon jentimi? Naam, docteur, ɗon nande lan? Eyo, jooni miɗo nande. Ah, ok, min ɗo e buru ka ligne makko moƴƴa, o sonnaajo on o yahaali, o ɓay o huɗike, o inni billahi himo hoore o yahaata, o yahaali, o moodi makko non inni mo waawi yahude, o alaa problème, ɓay hari ko o waynike no ko kanko e no o yahaata, jooni o newni. Kono ɗum e ɗum mum debbo on yahaali. Iyo, yahaano. Wo. Voilà. Gasi on anndi ɗe lande takketeeɗe goɗɗo e goɗɗo. Anndi goɗɗo e goɗɗo. Unmuted. E goɗɗo e aadi. Micro ma. Ɗo waɗɗaaki kanko sonnaajo on. Ko mo wondi waɗay huunde, o ronki nde waɗde. Ma o wondi o watta, tun o waɗi. Ko on ɗon kaffaara fawi. Ɗo, ko yo toro moodi makko yaafuye, ɓay moodi makko newnanii mo ka sakkitoode, o yahaali. Yo toro mo yo yaafu mo. Kono noon, kaffaara fawaaki mo, hay fus fawaaki mo ɗo, hay huunde. Kaffaara fawike wo si on tigi o wondi o waɗay goɗɗum, o ronka noon waɗde. Ma o wonda wonde o watta, tun o waɗa. Ɗon haray kaffaara fawi on tigi. No ari e piiji goɗɗi goo, détail ji buy no woodi toon, hara na ɗum ɗo, wa billahi tawfiq. Ɗon noon, micro maɓɓe mbruye no woodi. Nari na fi innu ko ɓe ɗuma tun. Réseau no faible ga seeɗa. Min ni wano ka landala, min ni mi faami ɗo ko wolon ko jooni mo waawi yaade, kono anndi ko piyondo nga gorko on sattani, ɓay parce que ko lié waɗa. Ko ɗum watta kan nano ko gootum ɓe woni, ɓe woɗɗondiri. Ko ɗum waɗi haa gorko on sattini inni o yayata, kono na fiyata koko boni woni hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗon hallan ɗon fewndo ɓe yuuti. Kono min ni ka landal limmal ngal woni, woni goɗɗo hara mbeelu wo ñoƴƴete, hara tuma wala wo ma ñoƴƴete moƴƴana wo ɗum ɗon ko honɗum ɗum ɗon lekki mum maɗa hara ko ñaawoore mum ko ndu watta ɗum. Wo hara le on tigi le moccitoto sino waalaade, kono hara chaque fois ɗum ɗon ma ñoƴƴe e mo. Wallahi min affaire mbeelu o, wallahi min affaire mbeelu, mi hoolaaki ɗum. Mi hoolaaki mbeelu no woodi few. Ɓay, ake, est-ce que mbeelu koye jinna jeya? Kaa koye seytaaneji jeya? Kaa koye banu Adama jeya? Kaa koye mbile ɓen watta ɗum? Mi annda. Mi hoolaaki ɗum, yimɓe wiyay tun mbeelu no ñoƴƴi on tigi, ma ɗum ɗo no waɗi on tigi. Mi hoolaaki. Almuhim, so on tigi maƴi, si on tigi maƴi himo ɗenƴi, tawi o hoyɗi goɗɗum, ma o heɓi satteende, o maƴi, Nelaaɗo ko maaki, ko yo on tigi yiltor ngon senngo ɗon, o wattira senngo ngoya. Yo tuttir ka senngo nano laabi tati. Yo moolo Allah, si o yi'u e koyɗol ngol, yo moolo Allah, yo Allah dandu mo bone ko o yi'i ka koyɗol ɗon kon. Hara o fillanaaki hay gooto. Ɗum ɗo ko si o hulɓini, o maƴi ka jemma ɗon. Ko non on tigi haani waɗde, yo waylito, yo yiltoro, change position. O tutta ka senngo nano laabi tati. O moolo Allah, o inni, "Allah dandan bone ko mi yi'i ka koyɗol ɗo ko." Yandi. Hara o fillanaaki hay gooto. Ko ɗum ɗo woni ko mi anndi. Affaire mbeelu on, ɗum ɗon mi faamaali. Kono tun yo neɗɗo, yo eto o duumo e ɗi du'aaji janngeteeɗi si on tigi no waalaade. So heɓi feere kadi, yo waalo hara mo wondi e laaɓal, o salligo haa moƴƴi so o waalo. Ɗum no danda mo piiji buy, seytaaneeji ɗin, ɗi aranay on tigi. Si on tigi o janngaali du'aaji ɗin, o wi'aali bismillahi si o waali, seytaane ɗin ari takko makko. Si ɗi ari takko makko, ɗi hulɓinay mo, ɗi hoyɗinay mo piiji, o yi'ay piiji hulɓiniiɗi. Waray ko mi anndi kon lekki kin, ko janngugol du'aaji ɗin, moccito, e moolo Allah, yo Allah dandu bone seytaane, si waalo. Wa billahi tawfiq. Naam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 7571. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala toon no hayfi? E yettude Allah, buy no hay foti seeɗa yettude Allah. Ha, yo Allah ɓeyda afiya. Amin. Wondeere no walti, wondeere hanti no yetta sow kadi. Kono ko lanndal goɗɗo nuli mi ɗo, mi lanndo, wano ko men woni ga, ko men woniri ga ka juulirɗe, o toroto toon mbuuɗi, jumaaje ɓe, si waɗaama ɓe toroto, o ƴetta noon, o yoɓoya ka banque, ka konti haray, programme fii juulirde nden ko toon ɗi ɗo a yawde. Kono noon, o tori mbuuɗi ɗin haa o gayni, o yehi ɗi majjiri mo. Jooni noon mbuuɗi ɗin majjiri mo, haray communauté on woɓɓe ni taw yoɓu. Jooni noon ene won mo lanndi si tawi hara ɗin ɗon ko kan, hay si tawi ɓenni taw yoɓu, kono ɓay ko junngo makko ɗi majji, ko mbuuɗi ko yimɓe moɓɓe ɗin fii sabilillah, si tawi hara no farli mo yoɓugol ɗi. Ka lasili qaida on, al amin la yadman. Kal Islam, Naam. Neɗɗo hoolaaɗo yoɓintaake gootel e piiji ɗiɗi. Naam. Si tawi tewike o bonni, anndaama o tewi o bonni, haray o bonni hoolaare nden o yoɓinte. Ma ɗimmum ɗum welsindi. Na kanko bonni, kono o welsindi, o wallini ka wallintaake, ma o mari ka marataake, ma o waɗi ɗo e anngal hittingol fii mum, anngal dankagol. Si ɗon boni, o yoɓay. Ko ɗum ɗo sinanu ka lasli, al aminu la yadmanu. Hoolaaɗo alfina huunde, si nde boniriimo, o yoɓata. Maanaa ɗo, si tawi na welsindaare waɗi haa mbuɗɗin majji, ko e koddori e Allah, himo waɗi kadi haani waɗde ɗon, himo woono naɓude kadi o werso ka banque hara ɗi ɗumannaaki, o yoɓata few. Wota ɓe nanngitir mo fii ɗum ɗon fes, haray. Naam. O jooɗi hay si ɓe inni yo yoɓu, kono ɓe nani yoɓu kanko mo faala yoɓude, mo hudde tawata so o yoɓaali, tawi hara o lannditotaake fii majji, si tawi hara hay ɓe inni wota o yoɓu, kono mo wo mo faala yoɓu, ɓay mo hudde tawata o nanngitirta, si tawi hara so yoɓaali na problème. Mi yeetike on, si tawi woni na o welsindi. Naam. Ko tewi hay kiɗi. O nanngitirtaake ɗum na ka aduna ga na ka laakhara. Ɓay ka ɓe ga ka aduna ga na ɓe ni ɓe yaafike mo. Laakhara to o nanngitirtaake. Awa, gasi on jaaraama, yo Allah ɓeydu afiya on. Yo Allah. Salamu aleykum wa rahmatullah. Salam. A jaaray, a waɗen lannde ɗiɗi ɗon ɗe, on telan fof to nani. Awa, awa, gasi, na problème. O faala gonngal toon ɓe nulanno mi yejjiti, ɓannginanee ɓe ɗon, si ɓe nande en yo ɓe naatu, so naa ɗum haray ɓe wattire yeeso so Allah jaɓi. Homɓe non? Cheikh Julde. Sori Julde? Cheikh Julde Baña. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, on jaaraama, docteur. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Cheikh. Alaa toon. Eyi, alhamdulillah, hara weltanaama, on jarnaama fota, on laɓɓinii ɗo kadi ko wirnanii yimɓe ɓen buy, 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 tentini fii ko ko adi ɗo maakude fii ko ko iwri e oo ɗo réseaux sociaux. On jaaraama fota albarka, haray kadi ko addi ɗon daɗɗude kon kadi on weltanaama, on jarnaama. Haray ko musiɓɓe men goo lanndi si tawii jiwo mo duuɓi 7, o yi'i ella makko on si mo hoora suumayee e si o hoorataa. O, ka lasli ɗon duuɓi 7, ɗum ɗon aada yaara wonde jiwo no yi'a ƴiiƴam fiilayeeru. Si tawii jiwo mo duuɓi 7 yi'i ƴiiƴam fiilayeeru, haray ko ƴiiƴam ñaw, kontataake kellefuyee. No wi'a duuɓi 9, ɓe wi'i ko ɓuri fanɗude kon ko duuɓi 9. Si heɓii duuɓi 9, o yi'i ƴiiƴam fiilayeeru, ƴiiƴam haray konte tawi no jogii mbaadiiji ƴiiƴam fiilayeeru, ɗum ɗon kontete. Duuɓi 9 haa duuɓi 10 haa 11. Si tawii noon duuɓi 9 o yi'ii ƴiiƴam nannduɗam ƴiiƴam fiilayeeru, sonnaaɓe ɓen fof ɓe ndaari ɓe ni hii ƴiiƴam fiilayeeru ko nii wa'i. Ɗo o konti o hellifaama. Si tawii hoorugol arii, si himo waawi hoorude, waɗɗike mo yo hooru. Si o waawataa, ɗo haray fawaaki mo sabu anngal waawugol ngol. Ɗo haray ko anngal mbawdi ndin, haray no wayi wa nayeejo mo waawataa hoorude, haray ko o ƴettay ñaawoore al aajiz, ko tonkuɗo. La taklifa ma al ajiz. Kono noon haray o kontaama ko hellifaaɗo, haray ko o waawi waɗde kon fof e dewe ɗen, ko yo waɗu, lutta ɗe o waawataa ɗen. Inchallah. Naam. On jaaraama, albarka. Albarka, on barka, on jaaraama fotaare. Menen ga harno taƴude moƴƴa jooni wonno Oustaz Issa enregistrement o wata o bonu dey. Inchallah. On jaaraama, albarka, hara o weltanaama, awa mi jonniti micro on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Onon kadi on jaaraama. Jooni, min udditan ɗo gooto ka, min accirni docteur. Adde gooto ɗon. Laawol kisal ko laawol. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Adama Dieng. Assalamu aleykum. Ɓe Adama Dieng. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Nala toon? Jam tun, alhamdulillah. Docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, nala toon? Ɓandu no hay fiɗon e jam? Hay fi yettude Allah, menen e jam. Awa, min mi landoto tun wano sonnaajo ni julɗo, haray ko honno duwa wonirde, hara no woniri ɗon non, kono Allah subhanahu wa taala weltoranta mo gila no finiri bimbi haa kiikiiɗe, ko duwa respectude de alhaali ɗum ɗon, ko duwa waɗude ɗum ɗon. Hajja, ngal lanndal mon ɗo ko lanndal moftungal piiji ɗin fof. Ko adii kon taho, sonnaajo julɗo fuu yo ndaaru taho farillaaji ɗin, ko farlimo kon e nder ñallal ngal. Yo jaye ko farlimo kon taho ɗi waqutuuji jowi. Ko ɗin ɗon bee o waɗa ɗi. O watta non hannde kadi haqqeeji ɗi tawata ɗin ɗon kadi ko farillaaji, haqqeeji yimɓe ɓen. Wano ɓorde haqqeeji moodi makko e haqqeeji ɓiɓɓe ɓen. O waɗa ɗum ɗon ko haani kon. O watta non sunnaaji ɗin, yo hebbin jantagol innde Allah e juulgol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, e hiwgol hoore muuɗum, rento piiji bonɗi ɗin, hara ndaaraali ko harmi, wowlaali ko harmi, huɗaali, yennaali, ño'aali, fenaali, waddaali. E ɗin ɗon fof tigi reena tere makko ɗen, tentinii e ɗenngal ngal e wudere makko nden. Nelaaɗo no maaki, ko hombo fawtantoomi ko woni hakkunde baga kenkeeje makko ɗen ɗiɗi e ko woni hakkunde buse makko ɗen ɗiɗi? Fawtanoomi ɗum ɗon, hiway ɗum ɗon, min kadi mi fawtanoomo naatogol ka aljanna. Yani ɗum ɗo fof hara haani waɗde ɗum ɗo. Ko son précise no wi, est-ce que ɗum ɗo no waɗɗi ma waɗɗaaki, no haani waɗde ma haana waɗde, ko ɗon ɓurayno. No gasa ɗo men oorira hara naa ka faarano yo men oorir ɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi annditi ɗon. Ɗo kadi mi faami buy. Naam, ɗo kadi mi faami buy lanndal mon ngal on. Ɗum mi lanndi ko jaabi ɗon, ko ɗo hawrani lan, on jaaraama, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e baraaji. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, shukran, barakallahu fiik. Naam, docteur. Jooni haray Hajja, on jaaraama, mi weltanike on muraadu moƴƴuru, mi weltanike musiɓɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal ɓen fuu, mi weltanike technicien ɓen fuu, kala ka ɓe woniri, mi weltanike karamokooɓe wonɓe yewtude gaa ɓen, e wonɓe heɗaade ɓen. Nafoore no woodi moƴƴi, so a yii karamokoojo yewti, ko si tawii woɓɓe no heɗaade. Ɓe wi ko nunnoowo juutini haala yewtoowo. E onon kadi, ka Laawol Kisal ɗon, wakkilaare mon nden e darande mon nden, hiɗon weltana, hiɗon jarna moƴƴi. Haray woɓɓe jondino toon sookeeje hewti, men weltike, men jarni o muraadu moƴƴudu, kono haray ɗum ɗon naa ko fawaa ɗum fewndo ɗo, no woodi woɓɓe goo kipanɓe en ɗum, inchallah. Haray en tori Allah subhanahu wa taala, e yo Allah o duuminan en moƴƴereeji men ɗin, yo Allah ɓeydan en cellal ngal, ɓeydana en yaajende e newende e ɓutton e teddungal ngal. Allah naforeeji ɗi en heɓaali ɗi faalɗen ɗi, yo Allah o okkor en ɗi. Sonjaaji e tampere e albala'uuji e jarrabuyeeji e tooñe ko woni e yande e hoore meɗen, enen e ɓeynguureeji meɗen e jawle meɗen, yo Allah o ittan en ɗum. Torike Allah, ko Allah tagi en, tagi ɓen, jonni ɓe doole e hoore meɗen, yo Allah o heñjindir en hakkunde men e maɓɓe. Torike Allah, yo Allah o okkor en fof. O haray mi weltanike on, mi jarni on, jazakumullahu khairan, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, onon kadi on jaaraama, barka. Ɗum ko ɓuri moƴƴude. Amin ya rabbi. Barka, yo Allah ɓeydu afiya on. Amin. Salmini ɓeynguure nden fof toon kamɓe kadi. Inchallah. Sa Isa, onon kadi haray on weltanaama toon, albarka mooɗon. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Onon kadi yo Allah hewtin on jam moƴƴere. Awa, aray albarka nani, Hajja? Awa, on jaaraama, albarka buy. Mi salmini wondaaɓe ɓen fof toon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray wande ɓen no haray ko ɗo wonɗen hattude, haray ɓe men yaafini ɓe ɓe ƴettanaaka, ɗum honno lande mun ɗen. Inchallahu, haray yontere hannde kadi haray ɗe wonde karamokooɓe men ngoo. Haray inchallahu ɓe waawa en he jaabanaade kala faalaaɗo lannditaade kadi lanndal goo. Haray kadi ma ɗum nde docteur en kadi seenoyi wo, no annduɗen noon haray ɓe wonde e men ga nde wootere e nder lewru ndun ka jumaare sakkitorde lewru ndun wo haray. So tawi hara ko ɗum hilna haray hiɓe wonde e meɗen ga. Haray fof weltanaama on du'anaama, haray ɗo men annditina kadi sakkitiiɓe naatude ɓen, haray ɓe waawi seenaade ka YouTube, haray kala yewtere ko waɗaa ɗo, haray ɓe waawi nde tawtoyde kadi ka YouTube, inchallahu. Haray kadi yewtereeji buy wonduɗi nafa kadi toon, hara kadi on wejjitaali kadi ka page Facebook Laawol Kisal, haray ɗon karamoko meɗen kadi no waɗande en toon darsuuji e yewtereeji haqiqaaji, e wallitotooɗi moƴƴa kadi, haray ko saɗi ko tooli kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe kadi o iɓe hisuɓe fof. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hisi en, hisnana en leydi men ndin, hisna ɓeynguure men nden, hisna kala julɗo ko woniri. Yo Allahu subhanahu wa taala on ittan en oɗo annde e susi sonja ko woni kon ka meɗen. Yo Allah tabintin nunɗal e peewal e pottal e diina ka meɗen. En torike mo kanko Rabbul Ibaade on, ɓay kanko alaa ko o waawata, hiɗen torii mo ko kanko woni ko waawi piiji ɗin fof. Hara fof on weltanaama, on du'anaama musidɓe julɓe tedduɓe, haray men salminii ɓeynguure nden fof. Haray yo Allah subhanahu wa taala on okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.